jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinande ɗon ko sifa e kelle gadan e jeydeji leydi Sénégal joni paɗen koye jeydeji ɗi. alarba 15 lewru avril hitanɗo junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jeydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jeyde les échos kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon cambriolage baɗɗo toon to ale mo centenaire hono no mbiri kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ko yimɓe nayo noon goni ko tuuma hen e ɓen ɗon nayo tuumaɓe hen goto ko ancien ko ganduɗa kay kañum woni ko ninke hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe garti noon e ko ina tolni e capanɗe jeeɗiɗi million ko kam kay woni ko nawa toon jeyde arti e ko yuti alhaali ɗen ɗon caɗele teskade ha tigno ɗiɗon kulhuli jogadi ko yuti alhaali ɓeydugol ko yuti alhaali ɗen ɗon produit ji gummotoɗi e diƴƴe woni kay pétrole en kam e gaz ɗo ete nder leydi ndi ɓe kolliti kay ɓe ganduɗa kañumen goni association des consommateurs mo leydi Sénégal nena walla jertinago fewde e laamu ngu ko yuti on ɗon fannu ɗum ina tawe e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede jeyde les échos ƴeewoyen jeyde républicain kam musimen jeydiyankoɓe ɓe garti koye ɗen ɗon caɗele teskade ko yuti e alhaali jangde nde ɓe kolliti kay oɗo saaha joni e ley nanodiral woni ko e dañede hakkude e jagorɗo o kam e ɓe ganduɗa kañumen goni G7 gam dalɗude peeje wawde yaltude on ɗon crise ko yuti alhaali jangde nde ɗum woni ko tawate e jeyde nde ko ɗum noon woni kono ɗi namdal ɓe ganduɗa kañum goni musidɓe men jeydiyankoɓe jeyde le républicain jangde nde arti ko yuti alhaali modification article L29 kam e L30 ko yuti alhaali gartirgol hono Ousmane Sonko wawa jeeyede ɗino sungoji ɗo e nder leydi ndi ɓe kolliti kay wonande e gueɗe ɗe yettima toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ene wonte hunde gueɗe ɗe foof noon nawama toon to hoorejo o leydi ndi hono no wiiri e jeyde la tribune quotidien kañum arti ko e jiidal hakkude omo ganduɗa kañum woni ardiɓe FMI kam e hohoɓe faggudu ɗo e nder leydi Sénégal ko woni jagorɗo ɓe garti noon ɓe kolliti oɗo saaha joni e ɗeno caɗele e guurade e ɗino risque uji jogadi ɗum kala jeyde arti hen ko yuti alhaali ɗen ɗon ñamade ɗe leydi Sénégal jeyde nde ruttanima on ɗon accident baɗɗo e lawol ila Touba policier goto kañum woni ko hawri hen e ladial ɓe mbi ko e nder waktuji nogas e nayyi policier ji ɗiɗi kawri e ladial e booli leydi Sénégal hono no wiiri jeyde arti gam ruttude teddugal gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal maître Abdoulaye Wade ɗo ɓe mbi duuɓi temedere ɗi o woni e mawninde duuɓi temedere makko mo ganduɗa kañum woni jagorɗo kalfinaɗo fina tawa ministre de la culture holliti kay wonande ma ruttu teddugal on ɗon gorkajo pattam lamo honno wiiri jeyde nde ko ɗum jeeyi sababu noon jeyde vox populi artiyar nde natal papdi soppi maître Abdoulaye Wade ɗo ɓe mbaɗi e gardinde natal mabɓe kolliti kay wonande jagorɗo kalfinaɗo ko yewti e fina tawa ɗo e nder leydi Sénégal ina anniyi wadde célébré woni tan mawninde on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay ko gorgui national tawa ko monument historique wonande kay leydi Sénégal eɗen noon golle payodinde ɗe o golli hono wiiri e jeyde nde ruttanima ɗen ɗon caɗele teskade hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni jooman werlaji taw ko nawoɓe ɗiɗon butillaji gaz ɗo ete nder lamborgo Dakar walla ni e nder leydi ndi ɗen ɗon caɗele ɗe ɓe jogui ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti ɓe mbi koride jogorani wonde caɗele hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni yeeyoɓe ɓe kam e goro sis en ɓe ha ni e ɓe ganduɗa kañumen goni tan mbiɓe ko yuwiti alhaali e nden kay kisal ɗum ina tawe e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde vox populi jeyde las quotidien kañum joñi ɗon kaya arti gam loloyade toon to lulde alliyankore ko yuwiti alhaali Dakar Madina Gounass hitanɗo junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɓe kolliti noon wonande ñalawma hanki o waɗino yewtere hakkude jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nderije maître Bamba Cissé kam e goomu kalfinago ko yuwiti alhaali juɓɓudi Dakar Madina Gounass hitanɗo junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ene wayi noon kanko jagorɗo o hunima dendagal ko ganduɗa kay kañum woni ko laamu ngu o fodi ma waɗɗum hano hannirta niyete ma laamu kadi ɓeydu sembe muɗum ko yewti on ɗon fannu ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jeyde wiyetede jeyde las quotidien anniyinde luloyade toon to lulde alliyankore nde Dakar Madina Gounass ƴeewoyen jeyde nde ganduɗa kañum woni jeyde wiyetede jeyde rewmi quotidien kamɓe jeyde rewdi quotidien noon arti koye ɗin ɗon accident ji teskade oɗo saaha joni ɗo ete nder leydi ndi ene woni tande ɓe kolliti ko policier goɗɗo woni ko hawri e ladial e booli leydi Sénégal ɗum
ko caggal on don accident baddo e nyalawma hanki o lawol ila Touba be kolton on don police o hawri hen e ladial e on don accident be gartine kadi e ko yuti al hali on don hélicoptère ton to Tambacounda be kolliti non sow hélicoptère meeda wadde décoller won tan meeda diwde hono no wiiri e jande cioftal ballinde jande Rumi Sport kanyum marti koy Ligue des Champions européenne ko yuti al hali on don quart de finale bannodo be kolliti non wonde kay premier demi-finaliste uji andama ko Paris Saint-Germain wonde Atlético Madrid caggal ndebe poli kipo mo FC Barcelone mo ganda kay kanyum woni Lamine Yamal kam e fitidi mum be ganda kanyum woni Atlético Madrid hebi fartange wadde qualifié on don demi finale kono ne kadi goddo badde qualifié on demi finale ko kipo mo ganda kanyum woni kipo mo ganda ko kanyum woni Paris Saint-Germain mo Ibrahima Mbaye caggal de foli kipo mo Liverpool be gartine kadi e be ganda kanyum men goni Norvège mo ganda kay nena ani yebade leydi Sénégal ko ji sababu non abe gani waddude match amical won tan potal cilagal hakkude mabbe e leydi Maroc bandirabe musibe teddube hettibe hedibe darobe ayawo Findi TV kasi halabi cer ko dum won ko min ko no robina dare ko sifa e kele gadan yoga e jandeji leydi Sénégal aadi meden e robino jandeji wonata ko jango soko geno haji do e den mi bion jokke doftade kam e rewinade programme uji Findi TV woto jejjite wadde abonné commenter kam e partager Allah jaramo jaram